ni no mbaɗa seli garno ɗo te kadi mi tampini fewi oto jahani no toɓi ayi toɓ mbaɗa tampere onaɗa seli hem jinnama mbaɗi no mbaɗa tampere mawɗum machallah yettere allah jam tan machallah mawɗum machallah jam tan ni keɓɓe mawɗum ni ino galle o i anen aɗa nde wona ni i anga hayso tawi kay ani kadi joni certi he paama kam kadi min komi yumma gonga ha hayso wona hekke o hen mucce kadi sa yi tan hunde jiiɓima tan ko hoddiru allah dewgal ko hoddiru so allah yamiri hunde yo won wonat so allah yamiri hunde yo gasat kadi hakkude ma kadi no gasirdi ni yooɗi no gasirdi ni yooɗi on tikkodirani on kaɓani kadi boni fof allah sakkino so ɓinguel gotel dewel toharata aɗa andi kadi ɗum ɗon kadi a fatani wayrudemi kadi an min mi ala ko noddirte ko sukaɓe o jogoto won ɗum e portable uji ɗi mi ala ɗum ɗon eyyi kadi guila hurtoyi ha hande hitande mi yiyani kadi wona téléphone wona noddago har mi jaam jeeɗiɗi mi ala waɗi ko fewani ɗum ne yooɗi no il faut kam hayso koddi mon ɓe kam o nodda hen kam kalɗon kono lila tan kanko omo jarlibade min de mi famano ɗeɗe oɗo bone jarlibade oɗo go yaw joni mbatte ko lilade jamma mi hoyɗamo mo jarliba joni noon min ɗeɗo balɗe ɓandu wona welndu koyɗe ne teddi kadi sukaɓe fof ngala ɗo joni noon jinnomo noon so tawi noon a hooti ñagormami ko saabu allah e nelaɗo mum e saabu ko jibinmami yaɓɓanam koyɗe ma jaaha ha galle gorko makko mbiya yummakko wi mato o yejjiti jibnirgol kadi yummakko wi yo andu ɓiɗɗo mo huufi o no wayi welde ni minne ko noon o wayi weldemi kono oto yejjir kay mi yummakko har mi jaam jeeɗiɗi joni hani mi waala mi jaɗo ɓiɗɗo mi anda koye jam woni mi anda koye bone woni ñagormami noon ko allah ñagirmami koko jibinmami saabu allah sibruma e taɓande ma tinno wallam janggo sa hooti wuuro moon yaɓɓonon koye ma oto jippo galle mon oto jippo galle mon yaɓɓo koyɗe ma jahanama ha toon mbiya yumma nan leli sellade oto wiɓat selde wi yumma nan leli sellade hakkude wuurɓe e maaji beele mo yawo seeɗa so arade ko yo andu min o tampini kam natti hayɗanade saabu allah ñagormami yahanam toon so allah jaaɓi nene aɗa andi min kam guila nde kadiji woni e juuɗam nde mi nanguirmami tan ka jinnaɗo ɗum koye ɓooyi mi nanguiranimi kalisam wallahi danguira ɗum kadi sa ƴeewi nden nde woni e jungam nde ɓurɗa nemade e joni mbene laaɓi par ce que min mbeɗa andi mi nanguiranimi isirade nanguirama ko jinnaɗo sala ɗum nanguirɗa ham debbo sa resi ɗum nanguiri yummu ko jinnaɗo ma kono so tawi jooɗima ɗiɗon duuɓi fof nandirani hitande o waɗi erreur gorko makko ne kay waɗi erreur par ce que ayi neɗɗo debbo ha ɓuurat ɗum hakkille saha foof wi ɗum haalde jinnaɓe ma kono o gorko wiyata noon par ce que sa yi kalten ɗo ko fof kalɗa mi yaha tan ko mi yiiɗa salnadema ka mawɗo kono mi yiiɗa igol mi yeehin toon andi ɓiya monen toon ɗi ɓinguel men guel nen toon tane o tohara nen toon eyyi noon nde janomi toon tan salminoy ɗum ƴeewa tekkon tan seeɗa mi nawna ɗum gorko itti tan ɓawli igol ƴuufi tan wi del hay ndiyam wi tan ko debbo hokkata kam ndiyam kadi meɗanta kam ndiyam yin haali hun somi tardiɗo seeɗa ɓe ceera kanko abou wallahi min kay mi wiino oɗo galle mi wiino o galle wiiɗa no yiɗum oɗo gorko ni o ari o wi kam nene ɓoɗo yiɗi oɗo mbi moomi kadiji arta ɗila hoore ma neɗɗo ma andata ummi a andata jeeya a andata fayi nadde mum tan ni direct uyomo yiɗi mbimo aɗa yiiɗi o yaha neɗɗo noon ɓiɗɗo wawi jinnade muɗum ñere moƴƴani o naati hen kono gorko ko noon wayi ni so woli de hande o firtan no so woli iyande bonni ɓe ɓeyde ɓenɗo ala ɗo ke ɗo oto ɗano sa liɗimo kay oto ɗano toon jaam ala toon ala oto haal ɗum jaam ala toon kay an mbaɗa kotta debbo yahata jeere so yeehi jeere o yeehi koto worɓe so yeehi ƴogoyde o yeehi koto worɓe so yeehi tenude o yeehi koto worɓe kala ɗo debbo yeehi koto worɓe wattani saaha so ari o wiyamo manto ɗum e dar ande wonani pilorinoɗa uttema one weñiga ni anne ko jarnima oɗo gorko jaam joɓe ceertu ɗum wona dewgal an ko kalta ko a tindan malla dara komi jaaɗo toon komi jiruɗo guitam mbimami ayi jonde alna guel gujju joni mbeɗa mi handiral magal wallam sabu allah kono faam noon kam ayi sa yeehi mi wawa salnadema tan koddiɗamen o ene jogui numéro téléphone ene jogui téléphone yo hokke numéro o sa yeehi tottamo numéro o nodda mi omo andi numéro ko noddata walla an nodda kam dokka kam mi haalde makko min mami sodane portable min mi sodanma téléphone mi sonnamo téléphone mofta mbaɗa molƴet iwra ga mbiya ko an soodi tottama
an ma wana anani kihiɗo so Allah jaɓi komi jaho mami yaade la ilaha illallah muhammad rasulullah ya tan yo ko lijjirami ɗo somi gayni tan komi koɗo juna yeehi eyyi yo ko lijjirami a jarama ko woni bandam en ko woni bandam en ko woni bandam en mi wino kadiji Allah ƴeew ko natta ɗo ƴeew ko natta ko dewgal wona wutte wona mi welama tan mi naati wona mi welama tan mi yalti ala de wona noon mi andu hitande worno a noddani yumma a haaldani yumma a silindirani yumma aɗa woni toon jam jagganimo toon wayi ɓe mbi ko hunde fof ko jam woni kono ɗo wona jam woni ɗo ko bone woni to Khadija an kam holkano ɗo nani ɗo eyyi ɗo ko yalanade ɗo yala i kon yulde nde ɗo woni ɗo Eyyi. beele ni hippi ɗon yulde nde ɗo hippi ɗo ko koyngal neɗɗo woni ɗon ar hollam Allah ceerni koyngal neɗɗo woni ɗon ar holla yam mbim so wona taw ko koyngal ma nde jaltatade sona tawi ko koyngal ma gartuɗa kippuɗa ɗon wona koyngal neɗɗo goɗɗo kayit mataw ɗo e gallo ko yalanade ɗo en walla taw ko koyngal am min jahowo mbaɗa to ala ngal ko manggal nde nabre gay Wadde kay ko way koyngal kono ma? nabre gew hayo jeewalam hayo faati ayyo faati aɗa selli ijam abu mawnam mbaɗa tampere jam bisimilla hayo ma kadi ijam won toon aɗa selli ɓoranne ɗum wallahi yiiɗa to ala wallahi Allah bisimilla ma Mba. jam wone ma Mawɗum wona aɗa selli ham jam tan kay mawɗum yettadal jam tan ina sukaɓe bisimilla mba jam ɓolo won toon mawɗum ni jam tan an kam ko ɗum woni an mbaɗɗon la ilaha kaga wo kono anda kam ni yala min kam mbeɗen ɗuma yala min kay anda kam abu ya ko woni an ko woni caɗele ma an selli sa yi ɗum puɗɗa ko diwde ndenkuɗa no mbaɗɗa e tampere ko mbimi ko woni caɗele ma no mbaɗɗa e tampere i ɗum kay no leeli mbaɗɗa e laawol wona ɗum jinɗa nande walla no mbaɗɗa e laawol a jaajima rasulullah kasi abu an ille anda kam kam de an min rengel ma onon jiɗi yumma e baaba eɓo min de jaaki bandiraɓe maaro an kam maro kamɓe ko koɓe fayno jiɗi fayno ko faynanim eɓo wona ɗum a fayrani mataw yimɓe ɓe ko no Wona Allah ɗum mi mahori mi fooje eno fayni. min no Allah mahiri Ala, ɗum masha wona Allah. gotum Ɗum tan, Ah. mi fooje an fayni hay sa wonti mettel ɗum fayta wallahi a faytam i joni hay sa wonti mettel a wonti Allele. guettel gaynako no Allele. faytama ina ɗo ɓi yiɓi yummum jaɓɓaki ɗum waɗan joɗo kadi ndeja mbaɗa sévére so haala par ce que haala kewko min mi yiɗa ɗum hani mi yiɗa mi yiɗa haala Est-ce que- kewko a najja ala par ce que neɗɗo foof ina jogui no Allah windiri ɗum ina jogui tagode nde Allah waɗe mum min tagode nde Allah waɗe yam nde mata wona assalamu aleykum walla ɓuri ɗon wona tagodi kam de moƴƴani nde walla noon taw joni yumma ko tan yiɗo ko yiide honge ɓi yummum hande ne waɗi koyno honge weldini mi honganamo jiya ɓi yumma tan mbaɗa sévére ma ndeja an joni mbi nenam yomi addoye sabar mi honga kono ma jaɓɓo ɗum Tigiri, tigiri, calmina ɗum tigiri, tigiri, tigiri. namdoɗa no woori namdoɗa jinnaɓe namdoɗa fof a jaɓaki Eh, oɗon kaata oɗon mbadde combat oɗon tippira oɗon gaƴƴodira oɗon ɗuminin kay mam ha gay noon aɗa kamma andi de ham ko jiiɗi ɗon ko minen kam hayso min jiiɗi ɗum ne an ko jiiɗi ɗon ko ɓuuri e fodde d'accord ok wona a jaajima e dow jaam kam mi ronki fa e faroyam nam jam woni toon mawɗum yettere Allah jam tan bisimilla ma mba bisimilla machallah o ari Bismillah. joni to gummorɗani gimmorimi kay ko wuuro mbeɗeni wuuro gimmimi directement wuuro mboɗoni joni on ko ƴewata i garmi ko ƴewde an kam abou a gajor walla ko gonga e ma o bandiraɓe joni min de kam an bana debbo ray ma mbiya ko ƴewata Allah ne seedi garmi ko ƴewdema emin eɓe d' accord kono joni garɗa ko ƴewdema kay ina raɓɓiɗi wi tan garmi ko ƴewdema o ari ko ƴewde en emin omo ari omo ari koye galle he nene wiyami omo ar mi ƴeewe ƴewma omo ko ƴeewno ɗum koɗirɗe no gonirɗen eɓe mata wa jaaba ɗum tawa mettinani ala wonde kono kalduɗani weelani weelani haala yo fof kadi waɗi ko fewat. jabbol mum adduma ko min haala yo yoɗat adduma ko minen onon gaddimi eyyi d' accord bisimilla ma garmi kadi koɗo ponmi ar wallahi te kadi min keppani min kaɓanima gon galle Allah galle ma kono kadi ay aɗa fonno faam noon addunaji ɗi jettima ɗo ganduɗa hande sa ummima ha hay saɗa yaha duus mbiyeɗa ko ya naw satalla sa ummima nokku mbiyeɗa ko ya noddu ɓen mbiyaɓe mbeɗen ara kono kay ne gartade ka aɗa fonno noddude téléphone mbiyami abou kirre wima alo mbiya alo wima nam mbiyami mbeɗa ar toon janggo walla ɓawa janggo ko ɗum ɓurno yewde walla wona abumi ko ala téléphone nene ala téléphone Am- kadi so mboɗo ara e galle he sohlani ko mboɗo nodda ala aɗa heeɗi Ngara ala ɗum garmi batta. koye gallam Wallahi. so tawi noon welanima ko garmi ko kalnade mbindon lettere on ngala téléphone binde lettere ƴewtan ɗum holto jiiɗa lettere lettere wawi windede kadi neldon mbiyon jomum ay wonde e minen de min jiiɗi komi jiɗade lettere ƴeŋani i oy abou fayi jutka e dabba min komi garɗo Fayi. aɗa wela mi ara e galle ma a mettama mi yaha lawla min mbeɗa ko gimminomi bismillah tan ko bisimilla ma arɓe no nder Bismillah pottoɗa ala. arɓe
bismillah poftuɗa ko o hemna bagage ar ɓenno poftoya hemnam bagage am bismillah ala ɗo hol addu bagage am ala joni fa arga ala dar ha pamtire arga joni heɗomi haala joni seeɗa joni he faari ittimi daromi fammi kono faari oto waɗ noon ay an ko mine ma noon wallahi en baddi combat ijam faari ay an aɗa andimi ni min gila jibinami aɗa andi min komi dahnitiɗo ɗum a majjani ɗum sa yi mboɗo aray ma noon ko fodde arde ɗo kadi so wonano o debbo o mi arata ɗo e galle saabu min mboɗa anduma an gila jibinaɗa yiiɗa yiide yimɓe kono wona mbi yumma bande en tan ɓurɗa añde a yiiɗa yimɓe min addimi ɗo ko joom suudu ma ñande kala ne yo yomin gara nene wawa arde min mi ari cikam noon kono noon ha tawa kono faari jooɗo arga ay toon woto ko adduma toon noon faari arga ar jooɗo maro an jeyi toon galle makko bisimilla ar jooɗo hirane makko e bottade Woto makko ƴeewam, gilom ƴeewam. jibina ko gambo ar ƴeewam gilom famdi ko gambo kono ar ƴeewam mi ƴeewani ar ƴeewam a faari jarama korere yalla teddino haalda e ɗuude ala gorko noon ala gorko la ilaha allahu akbar ko ɗo tan bone haay ay neɗɗo so ɗaayi fuuyi haa ngaama waɗata koko feewaani ngel ɗo ko ɗaayi ngel allah ne seedi o aɗa nde sellaani ko ɗaayi ɗum par ce que so ɗaayaano ko min ko kaalmi ko bonaani haa omo girñitoo e sakam e bagage am aɗa dogani a pour ɗum ko woni ɗum yimɓe kaaldata aɗa anndi kam a waɗi bone an hay bone gooto m waɗaani allah ne seedi a waɗi bone pour ɗum te mboɗo haalanma Eyi. ɗum ɗo kala nde nananɗa ɗum kala to neɗɗo nanngunoma e segene ma wattoy ɗum less teppere an noon a moƴƴaɗa waɗa jinmi ko i an o tan ɓi yumma mo jiiduɗa yumma e baaba yo guilo yettiɗo galle ha welani e guilo yettiɗo ko kala to gonnoɗa jiwɗa ɗon aɗa anndi pourquoi namdemi pourquoi mi namdima pourquoi mi yiɗa o ara e galle he Eyi. pourquoi mi yiɗa o wona e galle he o ko janowo baragal minen jiiɗi yumma e baba neɗɗo bonnatam ɗomo jiiɗi yumma e baba ko janowo baragal o kande wonno ɗo mi wondiri allah wanma unu bunano poko falle fiyat ɗo ha maytora o ko janowo baragal min mbeɗa andi kalmami Andi, ganda kam. anñi noon gañnomin ko wona e galle he kaɓon ɗo walla ƴettuɗo unigal o unma ɗo ha mbayano bekkude ni wonta probléme hay goto wontata an kay an a waɗi tan bone a waɗi tan bone ɗum ɗo kam te min barugal yana mbiɗa haalanma adde am gacce ngati aduna o yeedani so hotiri ni o fatiri ni galleji moɗon maɓe mbiya hande wonnoon debbo ko ni walla ko dani arata yimɓe ko ñimo waɗi ni wattindani ne aɗa andi bone fof fawte koye debbo nene nder ay gueɗel gorel no woodi omo jogui gorel gorko kalɗo nani o yeehi hayso laakara o gorko so mayi tan gorko wiyata kono abbomo hayso laakara gorko wiyata kono abbomo te somi woni ɗo so woni ɗo gorko arat ɗo te gorko min mbawrani kala garɗo aɗa wawi moftude ɗum an holko ɓittuma ɗo hen an holfo ko ɓittuma ɗo hen an moftima gorko arat ɗo te gorko o so ari ɗo min kaɓat min mbardirtu gorel ngel min mbawrani gorel ngel min mbawrani mi haalanta haalama cerde gorko o min mbawrani hakkude amen ko hakkude ullude e rawandu waɗaka barke fullaka mum gorel bolle puyɗo o jogui ko wiyatami ɗo kon bolle puyɗe jaam galle makko ɓuuri wonde bolle puyɗe ittata e ɓuɓri wattata nagge kanko yahata omo liggo gorel ngel ne ñaama to hoto won mbeɗa haala hoto won mbeɗa haala hoto waɗ mbeɗa haala kono heɗami noon ɗum fo e waade noon on ko gorko makko an ka bani ko gorko min de haydara mi yiyanima ko on ko gorko makko an ka bani ko gorko an kay wonko ganduɗa kene gasata o yoɗani en nene ala min ko kalmi ko ko mbanmi ko ina addanamo yaade addanamo yaade o yiɗano won ɗo addanamo yaade yoya te mina hersini kam addam gacce a hersini kam koyno pamirta ni kam yoɗani bane debbo tan neddata mo jiiɗa min noon min hande min anda fof ko jogomi te hande min mi ñamat ha mi yarata ɗum ɗon jogor tan ko dog mi anda fof no waɗe am ni an deftanam mi ñama deftanam mi ñama kay yoɗani enen ittirni anen seedi ni yoɗani sans oɗo jikku banden arde ma tan eɗe sans yeeso tan mbaɗa yeeso ma tan yeeso ko eɗen mooli allah kala garɗo e ma an sikkata ka kippaɗo jani o bone ko woni eɓe rottu noon gadda awataki adde min wotono anen seedi ni yoɗani adde woto anda fonde ko wiyam ko no fotiroyam wallahi ana ñakintu walla an noon an ka pittuɗo aadi ha anen mbaddino aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi woto hay goto are galle he hay goto nar gallo en kaldi ɗum ha nandirɗen aɗa firta aadi bolle poti yaltuga